قال ألم أقول لك ويندل ميانما إنك لن تستطيع على حتى ما يوند أم صبرا من يلبل ميانما أو وند أم قال أبي إن سألتك سبنام بسمام عن شيء قاهون بعدها شكال نقول دولاول فلا تصاحبني هو وند أم وقد بلغت سبع هبي من لدني أماد أم أزرا أنتم فاندلغا بنيه حتى إذا أتياها بنجتي أهل قرية يمبي ورن وي إنداكية ورمو كنون ويته wuro woto ne wiye inɗakiya anani istadama ɓe ñemminini ahala ha yimɓe wuro ngo eɓe ɓe datti jaati gueɓe e wuro he fa abaw wuro ngo sadi an yudawifuhuma nde kottataɓe abrahama kamɓe annahuma kamɓe ɓeeɗo ɗaafa fil gariɓe ɓe mangima e wuro ngo istadamahum eɓe ñemmininoɓe eɓe darame ɓe ñamde falam yet amuhuma ɓe dokki ko cali ñemmindeɓe wastadafahum ɓe ƴeewi hoɗungu falam yudayifuhuma cali hottudeɓe fa aɗa amatahum imra'atun min ahli parpara debbo goto koye ahlu parpara en ñemmini fa da'aw anani ndi nisa'ihim ɓe duwani rewɓe wuro ngo wala ana rijalihim ɓe fuɗi worɓe wuro ngo rijalahum wa an qatadata sharrul qura mallatu dayyafu dayfa boy ɓuri bonde qatadata wi ɓuri bonde gure fof ko wuro ngo hottata hoɓɓe wuro ngo hottata hoɓɓe dendagal gure ngon wuro ɓuri bonde ɗum woni noon anani ɗum woni fa abawɓe celi an yudayifuhuma nde ɓe kottataɓe a wajada fiha ɓe tawe wuro ngo jidaran alal eywa ɓalal ngal ɓamtagol mum ma won temedere e masalan anani de dira dow ɓalal ngal ko noon foti towde ɓalal ngal ko temedere e dow anani wiyama jaajiki ɓalal ngal ko capanɗe joydira anani de woni nder leydi to fodde temedde joydira noon ɓalal ngal yiha toon ngalde mawdima ɗo yuridu ɓalal ngal ene muri an yan gadda nde fukkoto ɓe mbi ɓalal ngal dande wuuri paami wonde fukkade fa aqamahu ɓamti ɓalal ngal al khadru noon biyedi yi ɓamtiri jungo muɗum anani ko adi wiyama o memi o men ɓalal ngal tan ɓamti on wiɓe ala o ƴeewi ko piyoji o waɗi hen on wiɓe ala o firtu ɓalal ngal o maati on saha noon Moussa wimo qala Moussa wimo law shiita an ceerno sa yiɗino de lattakatta ma joguittono aywa walla lattakhista ma joguittono alayhi e ɓalal ngal adiran jobde so tawi a welanoma de yappata wiide ɓe joɓen kam kala yanbaghi laka akhdhu juulin minhum ene foti nangudeɓe ɓe juul woda koɓe mbaɗani en fa anani ala fi'laka e golle ma li taksirihim fina saabu kamɓe keɓe raɓɓiɗiniɓe e meɗen ma hajatina eɗe haaju fagad fa'alta al ma'ruf ma ghayri ahlihi a waɗi ko moƴƴi a waɗini mo handane moƴƴere ɓeɗo ɓe mbaɗanɗa moƴƴani kandane moƴƴere kala khadru wi haadihi ngol lawol noon firago woni ceerigu bayni hakkunam wa baynika hakkunde ma an kandi enquête ken sertoɓe tawde a wawa munji kala ko banni a deƴƴata an kandi en certat sa o nabbi u kam emi haalane anani ko adinde certaten bi ta'wili kacciro malam tastadi ka ala hattan alayhi mum sabran munji ko ganduɗa a wawa munji koko woni sababu ko mami haalane ɗum ɗon wiyama kanko annabi Moussa nde o haali masalan o wi khadru o wi nde khadru yuli laanaka nde o wi an jiɗɗa ko warde en eywa Allah noddimo wimo Moussa ayna kana tadbiruka ndeɗo feere joni haqqille ma mo joguiɗa joni o in beele a yiyani an anta fi tabute nde gonɗa e kees matruhan aɗa wedda fil yemme tew anden ka tiggo aɗa wedda e kees ndiyam beddaɗa e tewru mayo danduɗomo toon o kay way dandema e nder laana he ayso laana ka yuli alamma ankara amra al-ghulami de khadru wari cukalel ngel kadi kanko Moussa kadi wi koy sayo kadi kada wara cukalel Allah wi mo ay o nodda kadi hatifu rabbani ewnim wi mo ayna inkaruka hada dum jidda do kadi an kay awna tida wadi ko kattal may ala ko wanma ay digri de kadi Moussa kadi jibbe de kadi ay wonam ande Moussa an khadru kadi modaran an bantu balangal yoba Moussa wi ka podda ko yobe kadi o wi kadi o nodda kadi hatifu rabbani ewnim wi mi an kadi an Moussa beta ejiri nene ngummiɗa wurude wiye Moussa aɗa fayi Madiana a jooɗima balɗe jeetati a ñamani a yarani
jettiɗa Madiana tawɗa rewɓe ne tiime bey mumen ene curi bey mumen aɗa heyɗi aɗa tampi ƴettuɗa masalan anene woyndu woturen ɗon ene hippa hippode nde ala foti ɓamtude hippode nde ko farɓe worɓe sappo ɓe puɗani bahe ɓen mbawi ittude hippode nde a balɗe jeetaɗa ñamani kaftiɗa e lekki he jaaɗa guittuɗa hippode nde teɓe joɓani comme khadru waɗi ɗo ko kay a meeɗi wadde ɗum oɗo jirke o sikkirke ɗo dey on woni noon ko ni Allah wi on waajo onon wi amma safina so tawi ko laanaka makanus laanaka laatanima li masakin wonande miskineɓe ko sappo ewa sappo ɓe ɓe mbimi koye bammaɓe lanaka goto min fof ne wonde rafi ɓurɓe sellude ɓe noon hen goto ene wonde jusam goɗɗo o ko ɗokko goɗɗo o ko laƴowo goɗɗo o ko guukaɗo goɗɗo o ne wonde jontinoje ko ɓe goni selluɓe heddiɓe ngala ñawoje ɓe goni selluɓe ɓeɗo liggoto e maayo he oyne wonde ñaw baras oyne ko ɗokko oya masalan anene ko laƴowo oya ko guukaɗo oyne wonde jontinoje ko ɓeɗo tato ɓeɗo joyi goni selluɓe ɓe goni masalan won jogiɓe laana ɓe ɓe ñawɓe ɓe mo haalane holɓen ñawɓe ɓe hen goto ko gumɗo goɗɗo on ko pawo goɗɗo on ko muumo oya ko kangaɗo oya ko boofo ko ɓe goni ɓe cellaɗi ɓeɗo jeelana ka e joni noon ene caggal maayo to noon lamɗo nan toon soɓe gummima Faris e fewde Rum ɓe won lamɗo goto nan ɗon daare tufde he kala laana moƴƴa terka o heptat joni noon kanko Khadru Allah andinimo ɗum so tawi laana ka teroyi to Rum waaji o hettat laana ka o aybini laana ka ndiyam wasa nadde hen so waaji o yi ayibo woppa laana ka yaha ɗum woni sababu woni amma safina so tawi ko laanaka ka kanan li masakin laanaka ko miskineɓe sappo jeeyi ɗum yamaluna eɓe golla bil bahri e maayo ngo eɓe ƴeewa koɓe ñaami fa aradtu o wi muymi an aibaha ne gaybinanmi laanaka wa kanane laatima wara'ahum ene yeeso mabɓe to soɓe kooti joni walla ene caggal mabɓe to soɓe kooti joni walla ene yeeso men to so en jottima to paaɗen to ene toon malikul lamɗo keefeero yaqulumo ene heɓta kulla safinatin kala laana moƴƴa gasban e tettere on ko keptowo tan e tettere wa amma al ghulamu so tawi ko cukalel ngel mbarmi ala ko waɗi ngel fa kana laatinoma abawahu bammakko e yummakko mu'minayni ko julɗo gonɗo bammakko e yummakko ko julɗo fa khashina min kuli noon aywa an yurhidahuma nde cukalel ngel ƴangitinta bammakko e yummum ko ɓe yaaɗan dawre wo kufran e kefarako sabu so cukalel ngel ko ngel kefere te bammakko e yummakko ne jiiɗi ngel ha ɓurti so tawi ngel yeehi toon eywa ene waawi so ngel mawnoyi baabiraɗo o yummiraɗo o ko julɓe kono so ngel mawnoyi yummiraɗo e bawɗo gilli mum no gilliriɓe ni no gilliri jiɗɗiri ngel ni mo gontata hefereɓe Allah noon wallimi mbarmi ngel Allah holli kam ɗum mbarmi ngel faami wiyama noon cukalel ngel taga ko keefeero so ngel wuurino ma ngel ƴengitin baabiraɗo o yummiraɗo o e keeferago ha gonta hefereɓe naata jeyɗo fa aradna an yubaddilahuma Allah wi min ko kanko waaji o wi min muuy an yubaddilahuma nde wossitantoɓe rabbuhuma jomam e hayran ɓar ɓurɗo muñide min e makko o anani min ummorade mum ɓuri moƴƴude zakatan to banggue masala rene moƴƴere e toɗo e kuɗol Allah ɓurgel moƴƴude e makko kanko cukalel ngel o aqraba ko ɓuri ballade min e cukalel ngel ruhum an yurmede ɓuri ko wawde yurmade wiyama noon Allah wossitanimama ɓe ewa masalan debbo ɓiɗɗo debbo o annabi resi ɗum jibini annabi lomtinirima to wiyama kanko o wiyama warde cukalol keferen dagaki so wona kaɓe wona ɗum woni sharia wiyata kono noon paama so tawi a namdama ɗum mbiya so tawi Allah andinima hayso no Allah andinima ko andi khadre ko dagota ko wadde cukalel wa qad arsala ba'dul khawarij yogay anduɓe wona khawariji yankoɓe neli libni iyad yas'aluhu kayfa qatlul khadr al ghulam as-saghir wa qad nahaba an-nabi sallallahu alayhi wasallam an qatl awlad al-kuffar fadlan an awlad al-mu'minin o bi joni non
khawariji yankoɓe yaltuɓe e ɗoftare nelaɗo Allah ɓe nelino e goto no wiye ibnu iyad ɓe mbi sa yeehi namdoɗa nelaɗo sallah sallam pourquoi khadru ene wara cukalel aywa cukalel saabu rasulu sallallah sallam ne haadi aywa ɓikkon hefereɓe warede ala ko haadi ka ɓiɓɓe julɓe wa kataba ilayhi ala sabili mujawarati anani mujazati wa taslimi li da'wahu on windi fewde nela sallah sallam e yidde saggitade e welli e jebbilade noddade nela sallah sallam koma namdo ɗum ɗon elaɗo haalnima ko woni hen ko o ruwi anna Moussa lamma qala li khadra gatalta nafsan zakiyatan wiyamane Moussa wi an khadru a wara ɓinguel lamguel ghadiba al khadru noon sikki mettini hen wattala o katafa sabi wim ɗum ɗo jungo nana ngo taƴi ɗum taƴi jungo nana cukalel ngel o taƴi ɗum khadru anne Moussa yino winda hen ngel ɗo ko kefere winda e ndo ɗo so ngoɗo jungo tan o sefi tan yiɗo kafiru won wa idha fihi maktubun kafiru la yu'min billahi abadan o ko kefere mo jogorani golɗinde Allah ha cey on woni ɗo hen ɗum waɗi mo wadde wa amma al jidaru so tawi ko tataka fakara li ghulamaini tataka jeydum ko cukolon didon yatimaini al yatimeɓe ɗiɗo fil madinati e nder wuro ngoɓe jeeya wa kana latima noon tahtahu les tataka ene toon kanzun ngalu jawdi kanŋe ene kaalis ene ubba lahuma wanandeɓe wa kana laatinoma noon abuhuma bammaɓe salihen ko moƴƴo anani bammaɓe ko moƴƴo ewa nde wonno bammaɓe ko moƴƴo noon kanŋe o noon ɗo wuro ngo wona yimɓe hoolaɓe jeeyi goni ɗon joni noon so tawi ɓe ndi kanŋe o ɓe gittat babiraɗo o noon ƴetti alluwal kanŋe ngal ubbi ɗum ha banggue alluwal hen winda bisimillahi arrahmani arrahim a ƴifti kono ha waɗi man yumminu bil gaddi kayfa yahzanu neɗɗo jaranaɗo hoddirmo woodi holno sunorto mboɗo hawa masalan jaranaɗo arjiguino woodi sa ligguima daña sa liggaga daña holno tampirta mboɗo hawa masalan gonɗinɗo mayde no woodi holno weltoto mboɗo hawa gonɗiɗo hasboore no woodi holno welsidirto mboɗo hawa ganduɗo aduna e baylitagol aduna holno huɓɓinorto e aduna la ilaha illa allah muhammadu rasulillahi ko ɗum winda e alluwal he banggue keddiɗo winda hen ko ana allahu la ilaha illa ana wahdi la sharika li khalaqtu l khayra wa sharrafa ɗuɓa liman khalaqtuhu lil khayri wa ajraytu ala yadayhi o wi masalan mi tagui jaam mi tagui worodde beela wodanimo tagatmi jaam dongnumi jaam e juuɗe muɗum wayli wodanimo tagatmi ɗum worodde dongnumi worodde e juuɗe muɗum wono winda e alluwal he wiyama ko kanŋe ko kamɓe sukaɓeɓe jeeyi wuro ngo hoolaɓe ngala hen babiraɗo ubbi noon on saaha noon Allah wi o wi kanko oɗo fa arada rabbuka joome noon muuyi an yabluga nde ɓe jettoto kamɓe sukaɓeɓe a suddahuma cagatago mabɓe on saaha soɓe mawnoyi Allah lumguineɓe wa yastakrija ɓe jeltina kansahuma ngalumaɓe rahmatan ɗum ɗon ko yurmede min rabbika ummarade e joome wama fa'altuhu mi waɗirani ɗum ɗo ɗeɗo golle ko kelmi lanaka ko eko ɓamtumi eko mbarmi cukalel ngel ko eko ɓamtumi tataka ko mi waɗirani ɗum an amri ga sumgam tan ala ko Allah longguinimi zalika ɗum ɗo ta'wil woni facciro malam tasti alayhi ko ganda ala hattane mum sabran munji ko donkuɗa munji koko ɗum ɗo woni ko firata a faami en gandi wona o firanimo Allah wi wa yasalunaka kamɓe yahudiyankoɓe eɓe namdoma an zilqarnayni ga oɗo gorko inde muɗum wiyete ko iskandar o wona annabi noon ha won wiɓe ko annabi kono noon haqiqa o wona annabi anani wol wi sa asluma min isto alaykum mon minhum e alhaali makko zikran e khabaru innanu minan makkanna lahu min kubinimo fil ardi leydi min newnanimo yaade aduna he fop wa ataynahu min dokkimo min kulli shay'in kala hunde nde mo harajino sababan lawol fewde ɗum fattaba'a o rewiɗi sababan lawol o naate lawol o yaari banggue hirnangue hatta ida balaga ha o yetti magriba shamsi ɗo nangue mutata ɗo nangue mutata o yetti ɗon wajada ha o tawi nangue ngue tawru ɓe muta fi aynine ɓakkere hamiyatin ɓakkere ɓalere o tawi nangue ene muta ɗon ɗon o yetti ɗon Allah hollimo nde on ɗon kadi kanko oɗo Zalqarnayn o wajade indaha o tawi ɗon masalan ɗo nangue mutorɗo o tawi ɗon qawman yimɓe ko ganduɗa ko heeferet ɗumna min mbi ya Zalqarnayn ehima Zalqarnayn min longuinimo kanko Zalqarnayn min mbimo imma an tu'azziba ma a letti yimɓeɓe mbara ɗumen wo imma an tattakhida walla joguirɗa fihiɓe mabɓe husnan ko wiyete ndago dahaɓe masalan qala o wi amma man zalama so tawi ko on keefero kam fa sawfa nu'azzibuhu mamin leptu ɗum lefte ɗe ganduɗa ha bonɗe min mbara ɗum ma yuraddu anani rutte ila rabbihi fewde e jomum ko yu'azzibuhu Allah o lefta ɗum adaban lefte nukoran ɗe ganduɗa ko pankare yimɓe hefere ɓe wiyama ko wuro woto fodde ujunnaje sappo e ɗiɗi nan ɗon wuro ngo woni ko fango gueɗ piltiɗo aduna o fof
salih wa amila salih golli golle moƴƴi falahu ene wonene on kam anani de wa jaza al husna jubdini ganda ko moƴƴiri hon aljanna wa sanaqulu lahu mamin kalan mo min amrina al hal amen yusran ko wiete ne wiya summa atba'a o rewindi sababan lawol fewde funnange hatta ida balagha ha o yetti matli ash-shamsi am torde masalan nange do nange ƴellitoɗo ha o yetti ɗon andi o yiiɗo nange mutata o yii gite makko o rutti kadi o yaari banggue funnangue ha o tawi nangue ɗo mutata ha o yiiɗo nangue mutata ɗo o wajadaha o tawi nangue tadlu ngu ƴellitto ala qawmin ko yimɓe ɓe ganduɗa way kono wamarankoɓe o yimɓe zinjiwi en way kono wamarankoɓe ni ko ɓen o tawi ɗon kalta arab kalta ko ɗemgal gongal Allah wi lam naj'al lahum min badanani ɓe min duniha gaga nangue sitran ɓorneteri ala ɓe ngala ɓorneteri ɓe ngala ɓe mbuɗo woɓɓe ala bildi ala ɓe ɓornata ko comti li anna ardahum la tahmilu binaa anani la tahmilu binaan leydi mabɓe wawa rondade maade wala hum surubun eɓe jogui burti yujibuna fiha ɓe mbirnoto e burti e enda ɗulu ishamso so tawi nangue no muta wa yadharuna inda irtifaiha so tawi nangue muti fuɗi ha masalan mawnoyi ɓe ƴeɓa so nangue no muta ɓe cuuɗo so nangue fuɗi ha ɓamtoyima on saaha ɓe jalta kadhalika Allah wi ni hono no min mbaɗini ko ni min no min mbaɗiri ni ko ni min mbaɗirta wa qad ahadana emin pilti bima ladayhi ko waɗi ɗo zalqarnayni to banggue kaɓirɗe e armeji khubran gandal summa atba'a o rewindi kanko masalan khadr kanko zalqarnayni o rewindi sababal lawol hatta ida balagha ha o yetti bayna saddayn hakkunde masalan anani de barasuji ɗiɗi hayrene ga ha o yetti ɗo wiyama ko kaaƴe ɗe moni ko nokkuno yettuki ko noon kaaƴe ɗum toon kaaƴe ɗe moni Allah wi o wajada min dunihima o tawi yeeso kaaƴe ɗe o tawi ɗon qawman yimɓe laya kaduna ɓe ganduɗa ɗeɓata yafga woɗa famde qawlan konngol ɓe ɗeɓata famde konngol so tawi konngol haalama har mabɓe jabade ko ma juuta nde ɓe puɗɗo jabade ko noon ɓe kamɓene ko noon Allah tagiri qaalu nde ɓe jetti nde ɓe mbi kamɓe ɓe kalani nantinowo o kamɓe ɓe e nder hoddira Allah kamɓe koɓe ɓiɓɓe yaafis bunnuhu zalqarnayni kañum yalti koye masalan sam noon e yaafis jiɗima e baba kono ɓe nandirta ɓe kan konguɗi kaala ɗi kanko o nanata konguɗi o haala ɗi ɓen nanata ɓe mbaɗi ko nantinowo won wiɓe ala omo nana ay kanko nananta hoore makko o haala قالوا بميمو يا ذا القرنين إيه ما مثلا ذا القرنين إن ياجوج غلولين وماجوج غلولين مفسدون كبرنا في الأرض إليك بينو دي كبرنا بسبب يلتي تكبرنا فهل نجعل لك أرضا من بدننا خرجا كل شيء فوق الوانا جودي سيدكم من دكما على أن تجعل إدوم بدنا من بيننا حقنا من وبينهم حق ما بسردا كل مثلا بارس بدنا من بارس حقنا من بدنا تنبوا يتودي يا ما بيبي ɗo kaaje ɗiɗi ujunnaje nayi leñol nan ɗon hay goto mabɓe mayata so wona yiye ujunere jaltuɗo e muɗum gorko hay goto ɓe mayata so wona ujunere gorko yalta e muɗum ɓeɗon nan ɗon ko ɓen gone ngol ɗo ɓe gone nde ɗo hayre a goto ɓe foof wiyama eɓe jogui façon ngaji ko façon ngaji hen façon noon eywa hen façon juuteki mum e jaajeki mum foti ujunere ko temedere e nogas masalan dira jaajeki temedere e nogas dira juuteki hen façon goɗɗo o juuteki mum e jaajeki mum foti anen ko temedere e nogas tan anani hen façon goɗɗo ɓen bertat masalan anani dey noppi mumen lelo hen ƴetta noppi keddi noffu heddindu cuddo ɓen nan ɗon bertan nduye nofru lelo hen nduye nofru cuddo ɗum soɓe birtima ñiwo ɓe ñamat soɓe birtima poñguel ɓe ñamat soɓe birtima jirde ɓe ñamat ko noon Allah sifiri ɗum kamɓene ko noon Allah ñaawiri ɗum anani wiyama ñalawma nelaɗo Allah yahanno jamma nelaɗo yahanno dow asaman o wirtimama ɓe noddiɓe fewde diine Allah ɓe caɗi ɓeɗon a faami joni noon min mbaɗanma kofgal aywa on saaha mbaɗana min hakkude amen e mabɓe kofgal woni jeenari mbaɗana hakkude amen e mabɓe ko wiyete baras kala kanko annabi kanko zalqarnayni omo jaabo yimɓe ñaaguiɓe yo wat baras ɓe o wima makkanni fihi rabbi ko joomam rokkimi e jawdi hayrum ɓuuri moƴƴude e ko jogorɗo rokkudemi ko fa joni kay min mi sohlani jawdi mon mbaɗantuɓen ko saabu Allah joni kay fa inuni ballire kam tan ɓe ɓuuɓatin sembe jinmi tan ko ballonmi gaddon doole
moɗon oɗon ballami pikkuji oɗon ballami pikkude ko heddi ko komi waɗata aja almi waɗa baynakum hakkude mon ko baynahum hakkude mabɓe radda man ko wiyete masalan heeɗo enen mbiyata sange mo ganduɗa enen ko barasta bi maana atuni gaddane kam zubara taƴetini alhadidi jam gaddane kam taƴetini jamdi son gaddi masalan mi waɗe ɗon ɓe gaddanimo taƴe jamdi o waɗi hen ha heewi ɓe gaddanimo ko wiyete ɗulɓe o fawi hen ha heewi hatta ida sawa ha o fot bayna sadafayni hakkude kaaƴe ɗiɗi ɗe ha foti hankani nde hayre nanga ɓe joowi hen masalan jamɗe e kaaƴe ɓe joowi hen masalan anani de ƴulɓe ha heewi ha fotodiri kaaƴe ɗe ne wayno joni huɓeram ndeɗo e nder huɓere mbadi ni ha fota rib kaaƴe ɗe poti hen kaaƴe ɗe e jamɗe ɗe e ƴulɓe ɗe poti hen on saaha o addi jeygol o huɓɓi o wi fuku gutte ɓe gutti hatta ida ja'alahu ha masalan jeygol ngol watti jamɗe ɗe e ƴulɓe ɗe watti ɗumen comme naran jeygol no jeygol wayni ha wayno wojji wi coy ande jeygol so huɓɓama ƴulɓe wona boya e ƴulɓe ɗum so tawi jeyade jamɗe ɗe wojji wi coy on saaha o wiɓe tuni gaddane kam anani ufori omi waaña aɗa iɗanan ko wiyete godron gaddane kam godron mi waaña hen ɓe gaddi godron ɓe mbañi ha waɗi cotoros ha cii ha gaddi a faami walla famani o wi kanko oɗo dalɗerne o wi ko masdaru kamɓe yajuuje e majuuje ɓe kattanta an yadharuhu nde ɓe towata e dow hayre nde ɓe mbawa ngabbude e dow kaaji ha ɓe ngabba dow hakke mum ɗadde ene tati ɓe mbawa ngabbude toon wa mattada'u lahu alanaɓe hattan wonande ɗum kadi nagga ban ko wiyete yulde nde ɓe mbawa kadi yulde masalan godron o ɓe tacce ɗum ɓe mbaye toon ɓe jaɓoya yimɓe ɓe mbawa kanko Zalqarnayn o wi gaala o kanko Zalqarnayn o wi hada oɗo baras mo mbaɗanmi on rahmatun ko yurmene hattande mi wadde nde ko yurmene min rabbi ummarade e joomam on fa ida jaa wa'du rabbi paame noon so fodore joomam e yaltude ɓe nde aroyi so darga ɓalloyima ja'alahu ma joomam waɗɗum dakkan ko ndajude wa kana laatima noon wa'du rabbi fodore joomam e yaltude ɓe nde haqqan ɗum ko gonga Allah wi on saha so tawi ɓe jalti wa tarakana min goppa ba'dahum yoga mabɓe yawma idin nyalama mo ɓe jalti o ya muuju enen jillodira fi ba'dina yoga sabu kewgol mabɓe alani ɓe keeɓa ɓe gona jillodirde ɓittodira kamɓe fof ɓe maaya kadi ɓe ɓittodira so ɓe ɓittodiri neɗɗo kadi kala ko ɓe birti ɓe ñamata so ɓe birtima neɗɗo ɓe ñama so ɓe birtima mbarodi ɓe ñama so ɓe birtima ñiiwa ɓe ñama so ɓe birtima ɓe jara diyemeje ɗe pop gueƴ o fof ɓe jaltat ɓe ñama ɓe jara ha laaɓa gueƴ on saha ɓe kawrata noon ko on saha koye annabi Isa ko annabi Isa so artoyi koye mum ɓe kawroyta on saha annabi Isa ƴetta yimɓe ɓe fof waɗoya ɗumen dow hayre ne wiye ɗuuri Sina sabu dogde bone mabɓe Allah wurta e mabɓe noon gilɗi ɗi naata e kine mabɓe kamɓe fof ɓe maaya kamɓe yajuuje majuuje en leydi ndi waɗa jiiɓa duuɓa masalan Allah nande diwe ɗe ƴetta ɓe beddoyoɓe gueƴ sabu duwaw annabi Isa ɓe naata noon Baytul Muqaddas ɓe naata Makkatul Mukarram ɓe naata Madina Munawwara ɓe jettata ko kala jogiɗo wir kala birdowo e kala janggowo Qur'ana ɓe jettata ko kono noon kala mo wona birdowo kala mo wona janggo Qur'ana men ɓe jettoɗuɓe kala faami walla famani ɓe natta Makka ɓe natta Madina ɓe natta ɓe ñanata e birdowo ɓe natta Baytul Muqaddas weddi ko womoɓe nat Allah wi wonu fiha fi suuri ñande hen Allah do wutte fa jama'nahum min dindina tagoje ɗe pop ñande yawmal qiyamati e nokku goto jam'an e dental wa aradna min mallina jahannama yawma idin ñande hen lil kafirina wonde hefere ɓe ardan e mallagol alladhina nabiyan kanata e ganduɗa ene laatino a'yunuhum gite mumen ene wonno hen fi rida ene ombode an zikri ga qur'anam o galano hen haaju jangata qur'ana janginta qur'ana jiɗa jangoɓe qur'ana mbaccorta ko qur'ana battinta e ɓerɗe mumen ɓen ɗon ñande hen Allah wi min ɓallino jahannama wonande ɓen wa kanu ɓen laatinoma lastadihuna kattantano sam'an henade qur'ana jaɓatano henade so qur'ana ne jangi Allah wi afa hasiba alladhina kafaru yeti sikkat ɓen an yettahidu ibadi eɓe jogito jiyaɓam ɓe min duni ko wona min awliya ko Allah ɓe mbi eɓe jogito malaikajam ɗi ko Allah ɓe mabɓe eɓe jogito Isa ko Allah
mabɓe eɓe jogui to Usayru ko Allah mabɓe ɓeɗe ɓe cikkat ɗum beele ɓe cikkat ɗum ɗon tikkinta kam beele ɓe cikkat seɓe mbaɗi ɗum addanta kam lettudeɓe innano minen a'tadna min padani jahannama anani de lil kafirina wonande hefere nuzulan ko jipporde mumen kul wiɓe hal nunabbi'ukum garemi haalana on bil akhsarina ɓurɓe pertude amalan golle alladina no ɓen ɓe ganduɗa dalla ene majji sa'yuhum golle mum fil hayati dunya e gurdam aduna golle mabɓe fof ene moni oɗo aduna o hum kamɓe yahsabuna eɓe cikka annahum wonde kamɓe yuhsinuna sun'an eɓe cikka keɓe moƴƴinɓe golle ala Allah wi ɓe moƴƴinani keɓe yoɓeteɓe keɓe ɓaɗata ko ulaika alladina ɓe goni ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yedduɓe bi ayati rabbihim e dalillaji gotimpago hattan jomum woni ga ihi e kawragal Allah hon hasbore e masalan e lepte eɓe gomɗi eɓe jeddi ɗum habidat boni a'maluhum golleji maɓɓe baɗɗata bana a'maluhum golle mabɓe fala nuqimu lahum min yimnantaɓe yawmal qiyamati nyalawma darga wasnan ko wiyete pes zalika alhaali oɗo kaalaɗo e bonde golle mabɓe ko wona ɗum Allah wi jazaohum yobdi mabɓe jahannama ko jeygol ne wiye ni bima kafaru sabu ko ɓe jeddi wattakhadhu ɓe jogitima ayati ayajam wa rusuli e nelaɓe am ɓe jogitima ɗum huuso an ko jalkitorgal innal ladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah wa amilu en dutti gondi golleji mabɓe Allah wi kanat lahum laatanima ɓe e gandal Allah jannatul firdawsi aljanna ne wiyeni wiyama ko aljanna ɓurɗo tawde aljannaji woni ɓe ko leese aljanna gonɗo hakkude o woni wi ko on aljanna wiyete firdawsi Allah wi on ɗon aljanna woni nuzulan jipporgal wonande ɓe kamɓe ɓeɗo Allah wi seɓe naati toon khalidina keɓe ñawanaɓe casan fiha toon la yabghuna ɓe ɗaɓɓata anha ga on aljanna ni hiwalan baynitorgal kewde banggue goɗɗo ɓe seɓe naati on aljanna ala ko ɓe jiɗata saka paya banggue goɗɗo ɓe cohlata banggue goɗɗo saɓe patton to jonɗa gonɗa ɗo tan ne yamma a yiɗata goɗɗum Allah wi ɓul wiɓe law kanal baharu so tawi laatinoma gueƴ mo jiiɗa o ndiyam mum pop wattama midadan enen mbiyata gombuti gueƴ o fof so wattama midad wonti gombuti ene windire li kalimati rabbi wonande konguɗi jomam tindinɗi wonde Allah ko goto Allah wi la nafidal baharu ma geej o gas gombudi mum gasa windire ha laaba qabla an tanfada ko adida gasata kalimatu rabbi konguɗi joom oɗo geej mo jiiɗano way mawnude hay sa yiyani tan idri kam ko Dakar won non andi geej no way mawnude so geej o fof so wattama gombudi addama kuɗi aduna o fof ledde aduna ɗo kuɗi aduna fof fettama wattama kuɗi ni windire konguɗi Allah ma geej o gas ha laaba ha yecce taw konguɗi Allah ɗi gasa Allah wi walaw jiina bi mithlihi hay so min gartiri hono geej battama kadi matadan gombudi ɓeydama e gombudi ɓennude ndi fof de ma gastawa konguɗi Allah ɗi gasa Allahu akbar kul wi innama ana basharun min komi ɓandiyanke mihlukum yerumon yuha ilayya ene wahye e am annama ilahukum wonde deweteɗo mon ilahun ko deweteɗo wahidun goto goɗɗo ala faman kana yarju on mo jorti liqa rabbihi kawrangal jomum ummital e jobdi o jiɗɗo ganduɗo ɗum ne woodi kala jananaɗo wonde darga ne woodi jananaɗo wonde nadde jeygol no woodi jananaɗo wonde leptede no woodi fal ya'mal amalan salih yo gollu golle moƴƴe mo yananaka ɗum ko yiɗi fo yowat wala yushriku hoto rendin bi ibadati rabbihi e dewal joom makko ahadan hay goto hoto rendin e dewal Allah he hay huude Allah tan yore Allah suratu maryam makkiyatu anani so wana fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata fi mone de ko capanɗe jeenay aya wone mayre bismillah en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi kadi ko inde Allah a faamiɗo o wi suratu maryama o wi hay inde debbo goto e aduna he haalaka e qur'ana ha feeñi so wana yumma maryama noon haalama e nder qur'ana laabi capantati maryama haalama e qur'ana laabi capantati kanko goto dañi ɗum goɗɗo dañani ɗum deke one fooli de mataw o hikmatu zalika tabkit o wi hikma ngol ma boynugol e ko haaliri maryama inde mum e nder qur'ana liman yazamu min al kuffari ko woni ɗo ko woynude ko jandilde ko hoynude hefere ɓe mbi maryama ko jom suudu Allah
لأن العظيم يعنف من ذكر زوجته باسمها سبو ندو مودو أنا حالد إند جم سودو حالات هيكو صوت ɗum tagi noon Allah haali inde makko ha latti firti ko wonde o wona joom suudu mum tawde kamɓe ko ɗum woni aada maɓɓe aada maɓɓe kamɓe arabeɓe kala hen neɗɗo jontaɗo haalata inde debbo mum ndeke so tawi haade Allah haali inde oɗo tawde ɓe mbi oɗo ko debbo Allah wonno sinno ko debbo Allah haalata inde makko ɗum Allah ko ɗum haaliri فكأن الله يقول لهم لو كان ما تزعمون حقا ما صرحت باسمها سنكو بكال لكو غونغا نفنينتانو إند مريم القرآن دك وانا غون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وإند الله الرحمن وإند الله الرحيم وإند الله كاف هي عين صاد الله أعلم بمراده بذلك الله أنه يعني إلينا كافر الجو الذي هذا بيدو سيمور ذكر قرآن جمعون رحمة ربك جمعون يرمين جوامي هولي اون يهولد يرمين جوامي عبده مچود مكو زكريا او غوركو ذكر رحمة ربك عبده اي ذكر عبده on don ko zakariya wiete إذ نادى ربه tumande o noddi joom makko kanko zakariya a faami nidaan noddandu khafiyan suudindu o noddi Allah o mañaago dum noddandu suudindu der jamma de wonno den burata yawde jabede qala o wi rabbi joomam inni min wahana al-azmu min milohi ial minni wahana lo'i al-azmu ial minni ummarade am e giye gonde am de pop lohi an kan woni nayeede wasta ala ar-ra'su kubbi e hoore de sayban danandi lebi danandi masalan lebam danwi horam de danwi bodo nodduma eywam wo inni uridu an ad'uka bodo yidi noddudema te walam akun bi du'aika laataaki walande noddanu mandu ko noddanmami ko rabbi jawam shaqiyan mi wana coydo e ko bennuno kala ko noddunumami ko benni mi soyatano deke falatu khayyibni fi ma yati hoto soyanam ko jogori arde ay mi nyaagi ma hata soyanam wa inni no min khiftu mawali bodo huli bibbe babam e so mi mayi min wara i ciagalam so mi mayi bodo huli hada mabbe beltindade masalan diine l'islam o hono no jiru bani israelen ko madata wa kanat imraati aqira jom tudam onon ko masalan ko jimaro o jibinta dum non an Allah fa habli o kam min dum ka ummarade dama waliyan biddo gorko yerisuni mo ene rontan wa yarisu ronta min ali yaquba orana dendangal ko yalte yaquba to bange dandal e to bange annabago fu waj'alhu wan ma an Allah rabbi e joma wan maradiyan ko belado do ma an Allah tabaaraka wa ta'ala qala ta'ala fi ijabati talabihi ibni ko dabbi biddo o ko Allah ene jaabomo Allah wi mo ya zakariya ehe ma odo gorko inna minan nubashiruka e min beltinirma bi gulamin cukalel gorel ngel ene ronta hono ko nyaagida ko cukalel ngel so ngel arwi ismuhu inda maggel yahya woni ngel wiete inna ma sammahu bidhalika li anna rahima ummihi hayya bihi ba'da mawtihi sanani o wi'ama yahya ko ranga yumma ko o ko maynodo Allah wurtini dum cangande mayde wana yumma ko timara won Allah wurtini rango o biddo o dana hen lego wi'a yahya ko ma tan mo weedi yahya abil hayati mududi walla ala kanko odo yahya wadi mo weedi non ko kanko woni sababu wurtingol dan wi'a yahya Allah wi lam naj'al lahu min badana mo kanko odo yahya min qablu ko adini masalan de o jibinte kanko odo yahya min badanani mo samiyan tokara hay goto medani wiede yahya so wana kanko kala biyaado yahya demba ja en foko yahya biyete mbira non ko lelde jibinet ne jibina biya yahya sabu inniredam dum woni ha joni eden ngadari dum kala deldo jibinde so jibini wiye yahya bele Allah ne wurna qala rabbi o wi jooma anna yakunu li gulamun holno dañiren mi bingel gore wa kanat latima imraati jom suuda mo aagiran ko dimat wa qad balagtu temi yettima minal kibari to bangi
ene yew atiyan walla utiyan en jangin mabbe enen ko atiyan enen ko utiyan kewden wiide kanko non ko atiyan ko wiete jooru anani de masalan anani ka tudi duubi fo en jettima do en dañi duubi temedere e duubi nogas mi dañi do e yubsun e nihayatu sinni 120 sanata en mi ari habi dañi duubi temedere e duubi nogas meke wadde masalan so mi jibini ko nayje wonata de on saha ko mi jordo mi yori hankant jom suudam o dañi duubi capande jeenay e duubi jeetete holno min jowori dañde biddo dum hawnoto de maaro kala Allah wi mo al amru al hali tagede biddo e modon kadhalika ko non kala rabbuki ni rabbuka ni jomi wi o wi Allah wi o tagde cukalil e modon ane e yumma ko on neebe tagde on Allah wi aliye dum e do hoddirama hayyinu ene newi ay hunde tadani hen wa qad khalaqtuka mi tagino ma an yahya an zakariya mi tagino min qablu ko adino mi tagino mo walam taku shay'an hay hunde awanano ko adino tagirda wali idharillahi alqudrati alazimati sabu kunnin go Allah hoddiro mango go alhamahu su'ala ko Allah lungini mo nyaagaade ni jaba bi ma yidalla alika bele o jaabe ko tinina e ko haari ko dum don ko sabu Allah yidi fenninde ko walamma taqata nafsuhu ila sur'ati almubashirin de fittano ko yidi ko weltinira ko yidi dum joni qala o bi rabbi jomam ij'al li ayatan wadana mane ne boda andira jom suudam ko re qala Allah wi mo ayatuka made gandirta jom suudu ma ko reedu Allah tu kalliman nasa ko da haldata e yimbe salasa layalin fodde jammaji tati se wi en poto dirdi haldata hay goto on sahafa kharaja wa yalti ala qaumihi e yimbe makko min al mihrabi to jumato wa kanu yantadiruna fathahu ebe pandino uddirgol makko o wi juulen li yusallu fihi pour be juule hen bi amrihi e yemiron makko ala al aadati kanko wonno almanu aada yaaruno o wi ko juule be juula on sahaaba pandimo taxawaay o sahaaba do yettide fa wa ha o jofi ilayhi ma fibne mabbe wi an safi on juule o wi juule ko rasuma ko wasiyene kiki juule dum donc non be mal ngado no be ko suma be juule kiki ada o andi non fa alima o andi bi man ihi min kalamihi salade mo haalde mabbe de ronkude mo haalde mabbe de o andi han kandi hamluha bi haya o andi jom suudu o woni reedu hangan de wonno ko dum wonno malde wa ba'da wiladatihi bi sanatayn tagalle yahya jibina ha dani duubi didi qala ta'ala lahu allawi mo ya yahya he ma yahya khudhul kitaba jaggu tawreta o bi quwwatin sembe anani dai wa atainahu al hikmata walla wa atainahu al hukma allawi min dokki annabi yahya annabagu sabiyan gila o ma yaray duubi tati wa hananan ko yurmede wonande yimbe milladunna ummarade ga amen ga wa zakatan ko sadak wonande masalan annabi zakariya wa kana walatima kanko e haya taqiyan ko kuldo Allah ruwiya annahu lam ya'mal khadi'atan wa lam yahimma biha wiyama kanko annabi yahya o meeda gollude ko boni o meeda himmande kadi o gollude ko boni Allah rokkiri mo non o wi khudhul kitaba bi quwwatin o wi wa min huna do gandita yanbaghi li dalibil ilmi al jidd ana hanani masalan abbo wa gandal al jidda sobade wal ittihada fihi etinnade hen kala jango wa gandal yo tinno ko yo sobo wala taraha fi dalabihi oto nemnu e dabbogol gandal oto nemno to fa innaka in a'dayta al ilma kullaka satawi itti al halima fo aruki gandal ay wa a'daka ba'dahu o wi gandal rukuma yoga o wi wa in a'daytahu ba'daka satawi itti yoga ma aruki gandal lam yu'dika shay'an gandal rokata ma haydara ko hoore ma fo dokata gandal on saha woda ko gandal rokuma e mudum so tawi a hokkani hoore ma non gandal hokkata ma haydara so tawi ko cetta e hoore ma dokkuda gandal yemi jabani sa itti hoore ma fo non a welliti gandal woda ko gandal rokuma non gandal wada kadi ولذا قال الإمام الشافعي ودون الإمام الشافعي يومي أخي لن تنال العلم بستة وي لن تنال العلم إلا بستة أهبتا قلنا سوانا قد جيغم سأون بيك أنها ممي هالنا إن قد مخبرا كمبير ببيان إبنين قلم زكاء على سوى وانا مججاني هبرا قندل وحرس على سوى وانا ديرير مريد آني هبرا قندل واجتهاد على سوى وانا تيني دمتينا هبرا قندل وبلغة ربا
anani de tinnoɗa ɗaɓɓa tinnoɗa ɗum kadi heɓata gandal nasihatu ustadin alay sago jangino o lamma reedu o anani de wo ɗuuli zamanin an kadi laaɓana ceerno o reedu ɗum tagi yimoɓe mbi o wi inna tabiba inna almuallima wattabiba kilayhima lam yansahani ida huma lam yukrama o wi ganɗo janginowo e docteur ɓeeɗo laaɓatama reedu abadan ɗon a tinna a teddinani laaɓatama reedu mbawa sa teddinani ɓe mbawa halalde masi jomum ko andi dejata nde wonna teddugal ala so teddugal ala ko minen mofta gandula nasihatu ustad wo ɗuuli zamani alay sago saɗa jangga alay sago juuta wona tan hitande wotere tan jambi a heewi gandal gasata alay sago ñiiɓa hen kay ha juuta ɗum woni walam ya'murillaha sayyidina muhammad bitalaqqa ma uhiya bi quwwatin allah yemirani annabi sallallahu alaihi wasallam yo tebbo gandal ko wahya ko e sembe li anna allah aadahu azman wa quwwatan azimatan de wonno allah rokkimo pellital rokkimo sembe mawɗo falam yahtaj li amrin bal qila lahu inna sanulqi alayka qawlan thaqilan allah wi mono wala ɗum woni noon wo barran kanko annabi yahya o ɗigganɗo ɓe walideyhi jinnaɓe makko walam yakun o laataki jabbaran ko mawnikiniɗo asiyan goofowo allah wa salamun kisal ummorade amen alayhi yo wone makko yawma wulida ñalamu mo jibina wa yawma yamutu e ñalamu mo dawri mayde wa yawma yubasu hayyan e ñalamu mo jogui ummitenede omo wuuri ko fof yo kisal allah wone makko ñalamu mo jibina kisal allah wone makko umma allah wi kisalam are makko wone makko ñalamu mo jogori mayde allah wi kisalam ne wonde makko mo jogori ummitinede allah wi kisalam ne wondema ko daɗani o daɗi de o de heɓtatako wadkur jangto fil kitabe e nder qur'ana maryama oɗo gorko idin tabadat oɗo debbo mbiyan noon idin tabadat tumande o woɗɗiti min ahliha e koreji makko makanan nokku sharqiyan bange funnange galle mabɓe wiyama kanko maryama o yalti galle masalan anani de ewa o wonduno ko yummakko cawdiɗo ko joom galle muɗum joom galle yummakko cawdiɗo no wiyete ko Zakariya ko on o wonduno e wiyama noon won wiɓe noon won defte mbi sharqu o ko sarqu baytul muqaddasi ko baytul muqaddasi juma ka o wonno ka funnage muɗum anani ɗum woni makanan sharqiya wiyama o heɓɓi toon a faami fattakhadha min dunihi ko jogiti gaga mabbe hijaban ko wiyete wirngallo o yurtiri wirngallo hakkunde mabbe wiyama on saha o moloto ko wiyete fiilayro mo wonduno hen on saha so gayni o fata to baytul muqaddas nde wonno ko toon o woni wiyama so tawi o fiilima juma he ko juma he o hoddi so fiilima to fata galle yummakko en o wona toon hawa serta hen o arta toon so laabi wiyama o fiilima laabi ɗiɗi ko adinde o rondoto Isa ɗum woni fattakhadhat min dunihim hijaban allah wi fa arsalna on saha min neri ilayhi fewde makko ruhana jibrilu amen min neri fatamassala laha amnani mo caggal nde o ɓorni comci makko nde wonno malayka jaɓata arde e debbo cuɓe comci so debbo ɓorni to ɗum malayka natta ɗon so debbo itti sukuru mum malayka yurmede arata ɗum paamen enen kam malaykaji yurmede meeɗa wondude men nde wonno rewɓe meeɗa suude juuɗe mumen kala debbo masalan juulɗo walla debbo kefeero ɗo itti sukuru mum malayka yurmede arata teɓata ɗum noon paamen kam malaykaji yurmede meeɗa arde men kadi debbo noon fawaki e desade fawaki mo resani ko kala debbo tan tawde o helli fama kadi yo suur hoore makko soodi sama so resaka foof kono enen eɗen jogui aada bonɗo mbiɗen debbo so tawi ko mbomri fiilota ko miso e bal en ɗaccini han kadi en dandini hen hay resaɓe ɓe natti fiilade kis paamen kam malaykaji yurmede meeɗa wondude men ko malaykaji bone tan garata e men paamen ɗum kam en dawi warani dañde jaam on saha noon omo looto kanko Maryama o ittat sukunu makko o ittat comci makko o wona e lootade embe malayka o joñi ha o gayni lootade arte makko ɗum woni fata massala ha malayka o amnanimo caggal nde o ɓorni comci makko basaron ɓandenke sa wiyan poɗɗo tago wutti e nder wirngallo makko wirgo makko wutti ɗon tan ɓinguel woni nder gasi
on saha qaalat kanko yumma maryama nde o yi jibrilu ne faye makko ene woni e mbaadi gorko o wi inni a'udhu birrahmani minka min boɗo mooli Allah e ma an in kunta taqiyan so tawi ka kulɗo Allah woɗɗomi qala jibrilu jaabi mo wi innama ana rasulu rabbiki min komi nelaɗo joome liya habalaki beele Allah rokkuma gulaman cukalel zakiyan ngel ganduɗa ko laamngel cukalel laamngel beele Allah andi en jangi joni zakatan ewa zakata zakiyu laaɓɗo e zakiyu ƴoƴƴo jiida zakiyu ƴoƴƴo o windirte masalan anani de ko zadel eyyi anani zakiyu laaɓɗo o windirte ko zeyyi woni zakatan o masalan ko annabi eyyo zakiyan ƴoƴƴo قالت أن يكون لي غلام كان يوم مريم مجابو بابرا كالدو مكو او هل نانيرا مي بينغل غوري ولا يمسسني ميداني من بين بشرا انديان ميدا رسيت تي ولم اكن بديم وانا جينو قال او بي مو كان جيبير الامر على حالي كذلك كوني دي تاغيدي تشوكل اما تو بابا على ني قال ربك ني ويري جومي او وي هو دوم wadde non de aliye e dow hoddiro am ɗum kam haydi nun ene newi ɗum ene weeɗiri ni mbaɗen ba alhamdulillahi taarikallah jaram marhaba masalan jaram ولنجعله بل من بدم كانكو سوكا من جوغوري ركودمو من بدم آية كو هاوني للناس وننديم وانا حتى وانا دليل وند كو بكاتان ورحمة او وانا يرميد منا مراد امن ونندي غون اندم وكان او بي ولا اللاتيما تغيري وند نون امرن كو على حال مقضيا من غدا كو نياواد e gandal min Allah on jibril wutti مثلا eder bange makko nan bindinge woni Allah wi fa hamalatuhu kanko annabi kanko yimma maryama o rodi masalan annabi isa fantabazat o wottitodi bihi e makko kanko cukal ngel de kanko yimma maryama nde o woni reedu nde o wottitodi e reedu ndu makanan nokko qasiyan mo ganda ko goddudo koreji makko fa ajaaha are makko al makhadu ko wiete masalan ani de ngati were are makko on sahande ngati were de are makko o fay masalan ani de aywa masalan ani de jullare tamarowi njorkina woni don o yehi toon woni ila jiz'in nakhlati o fokkito o fayto jullare tamarori anani ta'tamida alayhi pour o tungno don bele o jibina bingel wiyama non kanko masalan yumma maryama wondemo reedu e jibindemo hawri ko goto wondemo reedu ɓiɗɗo o e jibindemo ɓiɗɗo o ko goto hawri o jibinimo noon ko nokkuni wiye baytul lahmi nokkuni wiye baytul lahmi ko don o jibinima ha joni kambe ha ngaabe cobdi be kereceji di e di jahaton e be jahaton fa khafata alayhi o huli non e alhaali biddo o fa jaat bihi ila baytil muqaddas o jibini ton o itti ton biddo o e nawi mo to baytil muqaddas fa wada'atuhu ala sakhratin o fawimo e dow hayre nde wontino kom fan khafada si sakhratu lahu ka hayre nde lesdi kala ko wonno en nyarge daati ha wayno bertuni وهي الآن موجودة ها جون هايرن إن تون دو ونو دو إن دون ها جون تزارو إن جورة في حرام بيت المقدس إن نكوج بيت المقدس نان ثم بعد أيام وجبني إيسا شغل بل سيدة وجهت به إلى بحر الأردن وياد إيسا تماي الأردن وفيتون فغمسته فيه ومني مؤماين وهو اليوم الذي يتخذ النصارى إنهم كريتي جدي هاجوني إنجي سودهم عيدا كفير ويسمونه يوم الغداة بجيل نيالام مرغل ابن جوغي نيالام بموسى إمايو كان بفوق نيالام سيونتي كان كفير بكاتليغن e be jahato maayo hay to ko gedbe muta hen be biya nyalama on don nyalama isa munnano e ndiyam be nyembe be nyemtina dum be cikka malalan go maayo fof ala ko ngon maayo tan ko murgol isa ngol tamoni murgol ga ka be jara ko lode tan bonene naata e mabbe kono wana hay hude firade وهم يظنون أن المياه في ذلك اليوم تقدست ابن غاجو وند دين دون يلا اون دون يلاوما كلا مايو ان سيني اي اون يلاوما فلذلك يقدسون في كل ماء اون سا دون وني سبب كلا مايو be muta hen e sikuri dum kono wana gon dum bidni hanganti wonta wattu ko be hanga ati ma sa do wana ko
wo kuntumi laato nasiyan mansiyan komi huunde yejjitaade en jangin mabɓe walla nisyan mi wona neɗɗo mansiyan jejjitaaɗo haa ni no mi woni no neɗɗo mi maaya tan mi waasa jagaade ɓiɗɗo mi waasa siftoreede e gurdamam walla mi wona nasyan goppa huunde nde ngannduɗaa mansiyan yejjitaade nde anndetaake haaletaake o jibini ɓinguel baba ala ko ɗum waɗi mo goƴa o eyi waɗi mo goƴa o ko debbo ko ɓi moƴƴo o meeɗa reseede o yeehi lootoyaade o artide ɓinguel o yaano tan ko lootoyaade omo yeehi mo looto o fiileyre makko o arti omo jogii ɓinguel andi ɗum wiyete ma taw ko jibinɗo wona wiyete ko caaseego wona kanko ko on goƴa woɗi mo Allah noon ne haalanamo no waɗata Allahu akbar fanadaha jibrilu noddimo min tahtiha les makko andi jibril tawa ngati were nde ene joodi ɗon ene wallamo kañum woni sas faar makko jibril wimo Allah tahzani hoto suno qad ja'ala rabbuki joome waɗi tahtaki lesma sariyan ko wiyete caangol andi ɗo darinoɗo ko leydi jibril mo rusuno lesma ɗon leydi ndiyam nan ɗon sarama ɗo yeccitoma yi ndiyam ɓe yi beelel ndiyam puɗɗo looti ana jibini loototo wona andi ko foobre lekki jordi kos wonno o nangirno e foobre he ko ha o jibina o dañano jibiniri foobre nde ko jorti jibril wimo Allah wima wo huzzi ilayki dimbin ema bi jiz'i foobre an nakhlati tamarot tasaqat alayki fukko e dow ma ruɗa ban kecce janiyan fof ko kecceta tamaroje kecce ruɗa ban kecce janiyan ruɗa ban tamaroje janiyan kecce seɗe gardi ko ni firdete e so ko no janiyan ko kecce firata ruɗa ban ko kecce alay sago no wi ruɗa ban tamaroje janiyan kecce wona sifa ɗe Allah wi mo fakkuli ñaam e tamaroje he washrabi yar e beelel he wa qarri aynan ubbin gite ma hoto hul hay hul hoto ƴeew ko wona Allah ƴeew Allah tan fof Allah ne hollam wonde ko bawɗo ko ala ko sabu kanko o wi ko o resaka hono dañirta ɓiɗɗo Allah ene hollamo Allah battuɗo joni jullaɓe tamarori jorki joni dimbinama hecciri joni tamaroje jalti on kayne wawi ɗokkude joni neɗɗo ɓiɗɗo on wawa ɗum ko ɗum woni ko Allah hollimo ɗo Allah andinimo wonde kañum woni Allah kañum wawi kañum tan wawi bawɗo ala somo wona mo wawni Allah wi fa imma tarayinna sa yiyodiri minal basari e ɓandiyanke ahadan goto so won ɓandiyanke mo coyniɗa jooɗo ndeeƴa so won mo coyniɗa fa ɓuuli wi inni no min nadartumi takkani lirrahmani wonande Allah sawman deƴƴere o sawman wona korka ko deƴƴere Allah wimo so won neɗɗo mo coyniɗa ne feema en yiɗi namdade mo to dañƴangel ɓinguel wimo inni nadartu lirrahmani sawman mbiyamo min hande komi takkanɗo Allah deƴƴere mi haalata falan ukallima alyawma mi haaldata o ñalawma hande insiyan neɗɗanke on saha fa atat bihi kanko yumma mariama o addi cukalel ngel qawma ha e yimɓe makko tahmiluhu omo rondi ɗum omo rondi cukalel ngel omo wundi ngel ɓe jii cukalel ngel qaalu ɓe mbimo ya mariyamu wiyama omo haalda e malaikaji woni mo haaldata ko yimɓe
o haalata ko yimɓe kono malaikaji omo haalda e mumen nde o yetti nde ɓe mbimo ya Mariam ehe ma Mariam laqad ji'ta shay'an a addi hunde fariyan mawde a dewini ɓinguel a ala goto a waɗi bonde so dañƴangel ɓinguel ya ukta Haruna ehe ma nado Haruna ko nado wona banu debbo Haruna ko nado Haruna ya ukta Haruna ehe ma nado Haruna to bange moƴƴere wona Haruna annabi mo ganduɗa o noon wona on oɗo Haruna ko jiyaɗo Allah mawɗo dewowo Allah moƴƴo jaɓɗo Allah dewowo Allah julɗo curiɗo kanko yumma Maryama ne ko noon o wano ko julɗo ko curiɗo ɓe mbi ehe ma nando Haruna to bange moƴƴere ya ukta Haruna wona banum debbo Haruna o jiiɗade makko ay tus ko kamɓe nandi to bange peewal e to bange moƴƴere wiyama oɗo Haruna o hakke e makko moƴƴude ñalawma mo o maayi janaysa makko 400 ujunere biyeteɗo Haruna ne sawa ko jiida yimɓe waɗ fof guinnana kanko 400 ujunere biyeteɗo Haruna ene tawa janaysa makko taw kanko guinnira mi haalani yimɓe woɗɓe arɗinotidade wiyete Abdoulaye wiyeteɓe yaya on ko moƴƴo de ɓe mbimo ma kana laataki abuki imra'a sawin laatanoki de bamma kam ko neɗɗo bonɗo bamma de wona neɗɗo bonɗo wonno min gandirano bamma bonande de an de sa yirama bonande gandumi jibinani wonani gartude ɓe gone wiide mo noon wa ma kanat laatanoki kadi ummiki yumma baqiyan ko jinowo yummani de wonano jinowo tonna jagel ɓinguel on saha fa asharat ilayhi o joofi ɓe fewde cukalel ngel o yeɓe ñamdo cukalel ngel cukalel ene lele tekke ene waɗani takkon ene leli ne waya o wi namdo ɗe cukalel o waɗi ɓe ni o joofi e kalde e maggel mi haaldata e maggel mi haaldata e moɗon mon gandu قالوا بما كيف نكلم هلنا من كالدرت من كان on laatiɗo fil mahdi e tekke sabiyan ko woko ƴen gonɗo boy ene waɗa e tekkon holno min kaldirte mum tan eɓe kala haala cukalel ne jaaboɓe ɗaala tigguyel ngel wiɓe inni abdoullahi min komi maccuɗo Allah ataniyal kitab Allah rokki kam deftere ni wiye linjil wa ja'alani Allah wadi kam nabiyyan komi annabi wa ja'alani Allah wadi kam mubarakan komi badado barke ayna ma kuntu kala do gonni wa awsani Allah wasima man bis salati juuti wa zakati asakal o yemi kam yomi halan on dum yomi yam waddum ma dumtu hayyan don do mburu wuri wa barran Allah wadi kam komi diggando bi walidati jinnaada modo debbo walam yaj'alni Allah wadani jabbaran komi mawnikini do sagiyan malkisat wo ko wa Allah wassalamu bodo nyaaji non kisal morade Allah ali yo woni am yawma wulitu nyalama mo jibinaami wa yawma amutu e nyalama mo dawrumi maayde wa yawma uba aso e nyalama mo dawrumi ummitinede yo Allah wada am yurmede mum e kisal mum o nyaagi dum kanko odo yow Allah wi to ko min yurmi do ko kanko nyaagi yurbede cukal tiggel halade Allah wi zalika tagiraado ni o zalika gonirdo ni o zalika kaldo kaado haala o Isa ibn Maryam o wiyete Isa ibn dum khabar do khabaro ali gila to ko jon khabar ali badirdo ni o so dan jidi andude hodi o Isa ibn Maryam o wiyete Isa ibn Maryam o wana Allah ko jibinaado ko mayo o wana Allah ko jaab Allah jaabato do ko wiino Isa ko Allah Allah be gandu badiraado ni o Isa ibn Maryam o do Isa ibn Maryam fami so tawi anani goddo wi ko Allah kam ganna fena Allah kam jabani o qawlul haqqi woni kongol gonga alladina ngol kongol
fihi mum yamtaruna ngol odon cikkito odon be Isa ko bi Allah fenni on ma kana lillahi hananani Allah an yattakhidha de jogito min waladin bingel subhanahu senade wodani Allah idha qada amran so nyaawi hunde yo won fa inna ma yaqulu lahu wa hunde kun won tan fa yakunu gonon wona gasi wa anna Allah en jangino walla wa inna Allah ay Allah rabbi jomon wa rabbukum woni jomon fa'buduhu ndewema kanko goto hada ay rewde Allah ne siradu woni lawol mustaqimun poccingol gon woni lawol fewde aljanna fakhtalafa al ahzabu caggal dum pelle de luri min baynihim hakkude annasara en be bi ko kanko Isa ko Allah be bi ala ko Allah wondude Allah be bi ko bi Allah fami allazi fawailun kongol lette cattude للذين وادني بأن كفروا يدوبي من مشهد أسيادر يوم عظيم يلا وموت فير ما ببوني ينهن اللي ينهن أسمع بهم كابيس كون نني بينهن كسب كالنا من بيننسا وأبصر كابيس كويني بينهن سب كلا من بينجيرس أي غاب كلا من بينجيتا بكالنا من بينهن نون كابيس كويني بينهن يوم يأتوننا يلا ومم إنغاري تأمن تلاخر اللي ينهن ده هاوني من ينهن بينن لكن الظالمون كوين هافر بن اليوم هند يادونه الذي في ضلال بغنى مجر مبين فين وانذرهم هل بن بان لا الله مكانات هل بن يوم الحشر يوم ننسى ونن يوم القيامه اذ قضي الامر ثم نياوا في قل دم لبتede bende وهم كمبه aduna he fi qablatin ebe welsumo e on yalawma وهم كمبه لا يؤمنون بغنا غومبino be yalawma alladhi inna nahnu ko taakid narizul arda من منيرون توليدني ومن عليها إخوان إليدي فوق الله من دونتر وإلينا كفود أمن يرجعون بدوتة بجبه واذكر جنتو نبي في الكتاب دفتره جنتو نبي هن إبراهيم أودو غرق حالا بخبارهم إنه إبراهيم كان أولاتي صديقا كو غونغدو نبيا تكدي كو النبي كان كو أودو النبي إبراهيم حال إذ قال لأبيه تمني أبيني بامك بيته آزار ويا أبتي إيه بابا lima ta'budu hol ko ndewirda ma la yasma'u ko nanata wala yubsiru ko yeta wala yughni anka wa nafdama shay'an hay par wa hokkudema nafore wa lorludema ya abati e baba inni no min qad ja'ani fama are am min ilmi to gandal malam yatika ko arani ma baba fattabi'ini ray'am ahdika min fi masira Allah wa sawiyan pochugo ya abati baba la ta'budu shay'an wa سيدان هربفتهم إن سيدان كان للرحمن لا تنيم الله أسيا وكيوبه يا أبتي بابا إني من أخاف برمولي أن يمسك نهبا ما عذاب لك من الرحمن أمراد الله ساتوباني فتكون لا تنضى للشيطان ونند سيدان وليا كبالوكا تشند نردمو إجيغول قال بابرا دون جابو مكان إبراهيم بابرا دون أراغب أنت أن أكا غنيو أن آلهتي قال الله بمبي يا إبراهيم إيه ما إبراهيم عندك أيدا الله بمبي فتعيبها أنا أيبي نبي عندي أراغب عندي رغيب كلا بأري أن هيدي شغال فرتكم غني رغيب فيرنو كو نديريرو كونو كلا رغيب غرد عرب أن هيدي شغال فرتكم غني أو دوكو هنتي فامل لئن لم تنتهي ساعة وباني أن لا كقالتا كولا أرجمنك مامي ود كاجي ولا مي حالاي ما حالاجي بون دوم نون وودومي كوي وهجورني وودومي ماليان دومون جودو رنتومي قال كانكو إبراهيم mo jabo babiraado biido yo woddudum hade wardem o wi salamun alayka baba kisal yo won ema ummarade am min kam ala ko badan mami ko boni sa astaghfiru laka rabbi mami imsinane jomam o innahu jomam o kana latima biido am do hafiyan ko mojjan dumi Allah ne mojjani mi ne feewi so mi noddi dum nototomi wa a'tazilukum mi wappo on mi follo on wa ma tad'una e ko dewaton min dunillahi ko wana Allah wa ad'u min mi rewoya rabbi jomam asa yama jo Allah akuna de mi latata ko bi du'a rabbi ko dewan mi jomam ko yama jo mi latata ko hen sagiyan ko mi malkisado hono no malkisado don de ton jalengeji ni on rewobe jalengeji kon malkisado min
non boɗo ñaagi Allah mboɗo jotti ko ndewanmi Allah ko mi wonata malkisa falamma atazalahum Allah wi nde o woppiɓe o folliɓe wama ya'buduna e ko ɓe ndewata min dunillahi ko wona Allah o woppiɓe woppi jaleŋeji bi anna zahaba o yehi ila al ardil muqaddasati kewde leydi celladi hono Sham wa habana lahu Allah wi min dokkimo toon ɓiɓɓe ɗiɗo wora hen goto wiyete ko Ishaqa o mawni ha jibini ɓiɗɗo ni wiye Yaquba o yi ɗum kanko Ibrahima Allah wi wa kullan ɓeeɗo ɗiɗo fof Ishaqa o e Yaquba o Allah wi goto men fof ja'alna min mbaɗi ɗum nabiyan ko annabi wa wahabana lahum min dokkiɓe kadi kanko oɗo masalan anani de masalan annabi Ibrahima e annabi Ishaqa e annabi Yaquba min dokkiɓe min rahmatina ummorade e yurmede amen min dokkiɓe jawdi min dokkiɓe ɓesgu wa ja'alna lahum min mbaɗani ɓe lisana sidiqin ɗemgal gongantago aliyan towgal ɓamtingal mantore moƴƴere e kala joom diine ene mantaɓe Allah wi wadkur janto fil kitabi e nder deftere he ha hen Musa oɗo gorko innahu Musa kana o laatinoma mukhlisan ko laɓɓinɗo anani ko laɓɓinɗo walla mbiya mukhlasan ko laɓɓinaɗo walla ko laɓɓinɗo man akhlasa fi ibadatihi wa khallasahu Allahu min ad-danasi kanko woni masalan laɓɓinɗo e dewal makko Allah kanko woni laɓɓinaɗo ko wiyete tuudi ko mukhlisan ko laɓɓinɗo dewal makko Allah mukhlasan ko laɓɓiɗaɗo e masalan e tuuni wa kana rasulan nabiyyan kanko annabi i Musa ko nelaɗo ko annabi wanadaynahu min ewnimo min mbimo Musa mbimomi Musa inni ana Allahu min komi Allah noddumomi min janibi ɗuri to banggue hayre ne wiye ɗuri Sina al aymani bange ñaamo saɗa ummi Madian aɗa fayi Misra bange ñaamo gartata haare nde Allah wi wa qarrabanahum min mallinimo najiyan ko gondodiraɗo bi an asma'ahu Allahu ta'ala kalamahu Allah nannimo haala muɗum nannimo kanko annabi Musa wa wahabana lahu min dokkimo min rahmatina e nemaji amen min mbaɗanimo akahu mawni ko olo miñiko min mbaɗanimo Haruna biyeteɗo ni akahu o ko badal wona Haruna ko badal e nder akahu o mawni ko biyeteɗo Haruna nabiyan onne min mbaɗi ɗum kadi ko annabi wiyama noon eywa min ijabatu li su'alihi an yusila akahu ma'ahu wa kana noon asannu minhu wiyama noon kanko hecci on ɗon kanko hecci Haruna won wiɓe noon won wiɓe kanko hecci masalan Haruna du hitande won wiɓe duuɓi nayyi ko hecci Haruna won wiɓe noon واذكر جانتو كدي في الكتاب اندر دفتره اسماعيل اودو غوركو انه اسماعيل كان صادق الوعد وياما كانكو اسماعيل كو غومدو فودore so fodondiri e ma o wadat lam ya'id shay'an illa wafa bihi o meedani fodde huude so wana o woni wantadara min wa'dihi thalathata ayamin aw hawlan hatta raja'a ilayhi fi makanihi wiyama o meedino fandade neddo fodde hitane won wibe ala ko balde tati omo jodi e nokku omo fadi neddo ha neddo o tawi wiyama ko neddo gomdudo fodore wa kana rasulan walatima ko nelado o nela non ko lemin ni juhum anani de nabiyan kadi ko annabi wa nela kanko ko makkatal mukarramati wa kana ya'muru ahlahu walatina o yamiranno yimbe makko anani de masalan bis salati e julde wa zakati askude wa kana walatima inda rabbih to jomma ko mardiyan ko belado Allah ne welamo walatima kanko kadi ko belado Allah wadhkur janto fil kitabi ender deftere he Idrisa gorko wiyete non wiyama Idris ko tanum annabi nuhu jibini ba makko won wibe jibini ba mum ba makko anani de kanko annabi Idrisa wiyama kanko annabi Idrisa Allah wi wa rafa'nahu makanan aliyan wa rafa'nahu min bamtimo kanko annabi Idrisa makanan nokko aliyan mo nganda ko tow min nawi mo ha asaman nayi bi do bi asaman jego bi asaman jego wi ala wa nati aljanna masalan annabi tagal de bo meeti kaali bi mayde wa nati aljanna kanko o annabi Idrisa wiyama mo woni sababu yaade mo masalan kanko annabi Idrisa aljanna mo wuri o woni sababu wiyama so tawi aduna o bo rewi Allah bamtama dewal mumen Allah bamtama toon dewal makko Allah bamtama toon kanko ɓuri hewde baraji aduna o fof kanko ɓuri hewde baraji joni noon malaikaji gonɗi dow asaman ɗi ɗum haawi ɗumen malaika mayde o noon kañum haaju mum yiɗi ko arde to makko ñalde ñaagui Allah tabaraka wa taala ni yiɗi juurademo fa adina lahu Allah yamirimo yo yaa o juuroyum fa atahu malaika o are makko e mbaadi bani adama wa kana Idrisu yasumu dahra Idrisa ene horanno masalan ani de kañum horata taƴata falamma kana do waktu idfarihi nde o taƴanɗo taggol yonti da'ahu o noddi Idrisa noddi koɗo
andi koɗo so are ma kay haada nya a defaade kanko Idris o defata nyalawma o defata tan ko jamma o defi jamma non o wi koɗo ar kirso de koɗo wi haari o forsi koɗo nyamani yehi ha woni nyalawma goɗɗo nyalawma dimmijo kadi koɗo yaltani galle o yaani koɗo no yalti saka nyama passion koɗo koye makko tan wondi eɓe jewtida pottari nyalawma dimmijo yonti kadi o noddi koɗo yo arɓe kirto koɗo wi haari nyalawma tata ɓijo yonti kadi wi koɗo yo ar hirto koɗo wi haari balɗe tati koɗo nyamani yarani ɗum haawi mo no feewi o wi koɗo mboɗo yiɗi andude hoɗi an wonano aɗa yaari yimɓe mbaynide mbaɗa eyi koɗo wi eyi ana malakul mawti min komi malayka mayde istazantu rabbi mi sakkitinima joomam yo an ashabaka nde gondanmi e ma eyi ko ɗum addanimi arde ɗo min mi wona neɗɗo komi malayka mi ñamata fa qala Idris e yo ko an li ilayka haaja tun mboɗo jogue ma haaju qala ma hiya qala holko woni haaju ma qala tajbidu ruhi o wi jinnu ko tamanami fittanam ndu fa awha Allahu ilayhi an akbada ruhahu Allah wi tam fittanu makko fa qabadaha o tami fittandu wa raddaha ilayhi ɗon tan o itti fittanu Idris o attiri fittanu Idris fodde erta fa qala lahu malakul mawti malayka maydo mal fa'idatu fi su'alika holko woni fa'ida e ñaagade ma qabdu ruhi tamede fittan qala li azugal mawta o wi waɗi mi ñaagade ko bele mboɗa maaya mbaɗa meeɗa kaadeki mayde o ummata o fekkungo mum fa akuna ashaddu isti'dadan beele mi laato min ɓuri wawde heblade masalan mi anda mayde no way mi heblano ɗum qala lahu Idris wimi e joni a jaɓani kam masalan anani de mboɗo koɗono ha joni mboɗo jogui haaju qala ma hiya o wi hol haaju ma o wi tarafa uni ila samai li anzura ilayha wa ila aljannati wannari mbiɗa yiɗi nawami dow asamanu mi yi asamanuji ɗi sa gayri nawami jeygol mi yiya ɗum sa gayri nawami aljanna après gartirani fa adina Allahu lahu Allah yamiri Idrisa Allah yamiri malayka mayde yo ƴetti Idrisa farafa'ahu malayka mayde yo ƴetti Idrisa nawi ɗum falamma qarba min annari nde o balli jeygol qala li ilayka hajatu o mboɗo jogui haaju kadi fewdema qala wa ma turidu holɗum o tasalu malikan hatta yattaha abawabaha ñagono ɗawi malik uddita ena suuji jahannama ɗi mi yiɗumen fa faala o ñaagi fa qala lahu kama araytani nnar no koyɗirɗami jeygol ni fa arinil jannata holliram noon aljanna fa zahaba bihi o yaade makko kadi fewde aljanna fastaftaha anani o wi malayka denowo aljanna udditanam damuɗe ɗe o udditi fa fataha o udditi abwabaha damuɗe aljanna ɗe fof adakhalahu aljannata wa nani Idrisa aljanna thumma qala lahu malakul mawti malayka mayde wi ey jono ukhruj li ta'uda ila maqarrika ar yaltu pewta wuro man hankani mi nawtuma fata allaga bi sajratin kanko annabi Idrisa o nangi lekki nan ɗon tan o nangi hen ha tiiɗi o wi ɗo kay saasi mi yaltani qala ma akhruju minha mi jogalani yaltude ɗo kay hortampin hoorema wi ala yaha o wi ala mi yaha i mbaɗa mi yaltude mi ara ha aljanna mi yalta i ko gaddu yen mi ɗo kay mi yaha fa ba'atha Allahu malakan alla nili malayka hakaman ñawowo baynahuma hakkude mabɓe fa qala lahu almalaku malayka o are makko kanko Idris malayka ñawowo o wi malaka la takhruju halko hanma yaltude qala li anna Allah ta'ala qala kullu nafsin za'iqatul maut Allah wino kala fittanu koko meɗata kaaleki mayde fa zubtuhu mi meeɗi ɗum wa qala o wi Allah wino e qur'ana ngo imminkum ala e mon onon tagore nde illa waridu hasa wana ma naat jeygol Allah wi kala ko tagmi ma naat jeygol min mi naati jeygol mi o udditini kam jahannama mi naati e suuji ɗi fof mi yalti e joni kadi mi yalta donc mi waɗi ɗum kadi Allah wino e qur'ana mum wama hum minha bi khari mukhrajina kamɓe se ɓe naati aljanna ɓe jaltata imi naata aljanna ɓe yalta walasto akhraju mi jogorani yaltude fa awha Allahu ila malakal mawti Allah wahyi malayka mayde bi izni dakhala aljanna bi amri la yakhruju minha ko yamiroram o naatiri aljanna ko yamiroram kadi o yaltata aljanna fa huwa hayyun hunaka o monton mo wuuri ha joni o monton o waɗimo boosaya o waɗimo girlago wona ulaika allawi ulaika alladhina ɓen goni ɓen an'ama Allahu alayhim ɓe Allah nemini e mumen minen nabiyina e annabaɓe ko ɓeɗo woni ɓe Allah hokki nema e mumen anan to banggue annabaɓe min zurriyati adama ene hen guengol baba adama hono Idrissa o mimman hamalna e ɓenni min donno anani dimma anuhin wonde annabi nuhu o min zurriyati ibrahima e kadi min kalanima kadi e guengol ibrahima ismaila ishaqa yaqub o min
israila e ɓiɓɓe yaquba moussa e haruna e zakariya e yahya e isa ɓeɗo fof min kalanima e nder simore he wo mimman hadayna e ɓen ɓe min pewnuno waje tabayna min laabi ɗumen allah wi ida tutala alayhim so tawi dursitama e mabɓe ayatul rahmani ayaji allah harruɓe pukko sujjada ne ɓe cujji wo puki yen eɓe goya masalan fa halafa min badihim nde ɓe maayi kamɓe ɓeɗo lomti caggal maɓe halfun ɓe ganduɗa ko lomtotoɓe ɓen noon adau salata goppi julde jeebi julde yahudiyankoɓe annata en mbiyete chrétien je catholique en wattaba ushahawati ndewi goofi ndewi masalan ani nde tuyoji aduna allah yi fa sawfa yalqawna ɓeɗo maɓe kawroy gayyan cangol ni wiye ni cangol ni wiye gayyu ngol cangol woni koye nder jahannama ko ngol ɓe nata illa man taba so wona on tumanɗo allah wa amana gomɗini allah wa amila salih golli golle majje fo ulaika ɓen kam yadkhuluna aljannata ɓen ko natata aljanna wala yudlamuna bi mustantaki shay'an hay hunde ɓe marditani maɓɓe to aljanna allah wi jannati aljanna adnin mo ganduɗa ko ñigo andetino on aljanna wa'ada arrahmanu ibadahu allah ene fadani ɗum jiyaɓe mum bil ghaibi e birnal innahu o nde ɗon fodore kana latima innahu anani kanko allah kana latima wa'duhu fodore makko nde o fadani julɓe matti yen ko addetene masalan allah wi so ɓe naati aljanna la yasma'una fiha ɓe nanata toon lagwan mere haala illa so wona tan eɓe keɗo toon salaman salaman kisal kisal ummorade e malaikaji kisal ummorade e yoga e mabɓe e yoga wala hum ne wonni ɓe fiha to aljanna rizquhum arzique mabɓe bukratan subaka eɓe ñaama wa asiyene kikiɗe ɓe gaddare eɓe gaddane subaka ɓe ñaama ɓe gaddane kikiɗe ɓe ñaama aljanna noon ñalawma ala toon jamma ala toon aljanna ala niɓɓere ala nguleki ala jangol ɓurtugol aljanna ko liyartane annore ha cey ala ɗo haaɗi Allah wi so ɓe naati aljanna wiyaɓe tilkal jannatu llati ay on mon aljanna nuurisu mo min anani on man oɗon aljanna Allah wi nuurisi emin dontina ɗum min ibadina hunde e jiyaɓe men man kana on laatiɗo taqiyan ko kulɗo Allah emin dontina ɗum aljanna wa ma natanazzalu o wi min o wi woni sababu aya garowo o ko lamma ta'akhkhara al wahyu ayyaman jibrilu meɗino joɗade fodde dumunna addana wahyu holko woni sababu o nde yahudiyankoɓe namdinoma anir ruhi o wima mi haalan on gadan Allah jooɗi balɗe capanɗe nayyi wahyu arani on saha noon jibrilu ari nde eywa jibrilu nela sallah sallam wi jibrilu ma yamna'uka an tazurana aksara mimma tazurana ko hanma ngara e amen ko ɓuuri hewde no gardannoɗa e men o jibrilu jaabima wi wama natanzalu min jippata ko illa bi amri rabbika so wona emirore joni lahu ko Allah jeeyi ma bayna aydina ko woni yeeso amen wama khalfana e ko woni caggal amen fof ko Allah jeeyi wama bayna zalika ko woni hakkude jamma e ñalawma ko ha darga daro ko Allah jeeyi wama kana rabbuka la taki joomi noon nasiyan ko jiggito wa Allah yijjitanimo Allah woppanimo ala Allah waɗani noon rabbus samawati wal ardi o wi jeyɗo asaman jeyi leydi o wama baynahum kon hakkude asaman e leydi Allah wi fa'budhu rewmo wastabir li ibadati muñ kadi saɗa rewama kadi muñ hen hal ta'lamu lahu yeti aɗa andani Allah samiyan tokara biyeteɗo Allah aɗa andi won biyeteɗo Allah Allah ne jogi hono nanɗo hal ta'lamu lahu samiyan aɗa andani Allah tokara ha وقد ورد أن امرأة سمت ولدها الله ويدين وياد دب غوتو o inniri o jibini bingel tan o wi dum Allah o inniri dum ci bingel ngel jeygol ummi do asman yele mum mayde ngel dido burti gari biida ko ya innir Muhammadu Rasulullah walla ngindira masalan Uthman ibn Affan walla ngindira Abu Bakr as-Siddiq walla ngindira masalan Umar ibn al-Khattab fara Allah jibina bingel tan be wi mo Allah dum kadi haadi lam tan ka nde o inniri bingel ngel Allah tan jeygol ummi do asman tamde bingel mayde ngel dido burti woni hal ta'lamu lahu samiyan yati ada andani Allah tokara wa yaqulu al-insanu nebbe jeddu ummita hol on ko bayi ibn khalafin woni be non woni be ko wadi ibnul mughirata o wi a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayyan yati so mi mayi mami wurtine mami yaltu modo wuri e gabram ko woni wiide non mo wada sabotage Allah wi o daayi koy Allah wi kanko daayi awala yadhkuru al-insanu Allah wi mbele neddanke o siftorta annanu min khalaqnahu min tagino min qablu ko adino walam yaku shay'an o wanano hay huune bele yo jew ala ko wonno min tagiba so min bari mo wurtindemo kay tiidani fa rabbika mi wodiri joome la nahshurannahum min dindin be kambe yeddu ummital wasayadina e seydeneji bebi ndewi be min dindin min bada be gejjelal gotal min databe humma la nuhdirannahum min tawna be hawla jahannama saraji jahannama do hadama be nadde jahannama min gadda be don jisiyan
be njuse koppi Allah wi humma lanansi anna min cerdu min kulli shi'atin e kala fedde ayyuhum hol fu e mabbe asaddu burnodo sattude min ala rahmani Allah iti yantusal kala e mabbe burdo susde Allah mamin gaddan dum mamin cerdube min bada dum bange burdo susde Allah fo iti yan burdo susde Allah min bada dum bange ثم لنحن الذي منن كدي اعلم منن بري اند بالذين ابن هم بغاندا كنمن اولى بها قربه هاندده e jahannama siliyan nadgol qurbe hande en nadde jeygol minen buri andude mamin kadi nanno beddon wa imminkum ala e modon illa wariduha sawana kala neddo yo neddo ma nad jahannama kana latima dum ala rabbika e jome hatma koko cenkina maqdiyan koko nyaawa nyaawore hatman tegdude hunden hunde ko udiya bihi koko nyaawa dum maqdiyan nyaawore de ganduda hatman tegdude ko nyaawa koko nyaawa nyaawore tegdude wonde kala tagado ko nato jeego sa malade sa malki mo wana jeego dum ko Allah wi wadi dum wadi gafi a berante ala ibi kana ala rabbika dum don latima e nyaawore jome hatman koko tentina maqdiyan koko nyaawa magdiyan nyaawore ne ganda hatman tentinade o wi sanani ko Allah wi do bo in minkum illa wariduha odo ay hulbinide wiede kala tagado ko nato wo jeygol so tawi ka malado ka nato wo jeygol so tawi ka malkisado ka nato wo jeygol odo ay hulbinide kana ala rabbika hatman maqdiya te Allah kadi haali mo ko mo o bi kana kun latima ala rabbika edo nyaawore jon ko nyaawore maqdiyan de ene nyaawe hatman e temtu nargol jahannam gol ko ni lebol siraji fabi ko e dow pom jahannama lebol siradi ko pom pom o fawi koy jahannama ayata aljanna abadan so wana ndewa e pom he kala neddo koy dow pom he rewata te lebol gol buri lebol neddo sewde buri silama welde te deejata te hen ndewata paya aljanna mo Allah nyaawi yo na jahannama o tamno e magol naata jahannama mo Allah nyaawi yo taccu o benna woni hen ko malaikaji koy juudi mun dewata don benna tinata woni hen dewa don no puccu bawngu dogde birdi bennoya woni hen no puccu jaawo woni hen no sagata bawdo dogde woni hen dewra don ene kenyo ene nyekka woni hen dewra don ene jaha yaadu heñiidu woni hen non ene dewra don ne paamirta cukalel o ene leggal wana don jiyaane wada ni ene rewra hen seedan je cukalel yabba hen abo e tebbita saabu ateskata ko cukalel wada non ko ben goni natobe jahannama yo Allah donne bone be dum woni nargol ngol koy dow jahannama ndeweten ala so na fitka naati wana summa nunajji allawi min danda alladhina no ben ittagaw hulbe keferu wa nazaru min goppa azzalimina heferebe fiha e jahannama e jisiyan en juse ko wa idha tutla alayhim so tawi dursitama mabbe kambe julbe be e heferebe ayatuna kawni amino qur'an bayyinatin alhalilata en fenyini qala alladhina kafaru heferebe bi alladhina wanande ben amanu gommin dal be ayyul fariqaini hol fo e pelle mele ko minan walla ko onon fale men khayrun burdo moddude magama jipporgal e honorde awa ahsanu burdo yode nadiyan batu bele ko minen wala ko onon kefede be ngona e wiide non jibbe qala ta'ala allahi wa kam heewi ahlakana qablahum ko min kalkuno ko adinobe min garne lekki en kon kanmen ahsanu burnobe yode asasan kaaki e jawdi wori iyam e yirde masalan daari be kanmen burno yode kanmen burno fa kama ahlakanahum li kufrihim no min kalkiri beedo e keferu min nuhuli ko haula no min kalkirta beedo ul wiibe man kana fi dalalati kala laatido ene wone majjere fe arani e odo arani kala laatido ene wone majjere e odo aduna allahi falyamdudu yo wertu lahu wanande mo arrahmanu
Allah maddan e bertugol yo Allah wertanmo duuɓi makko o mawna o daña aduna fof anan taw ko istidare ko ɓeynade tan hatta ida ra'aw ha o yiyoya ma yu'aduna keɓe poɗana immal adaba ma woni lefte warede ga aduna ga walla dahede wo imma saata walla danga e nande jahannam par ce que alamuna maɓe gandu man huwa holi on sharrum ɓurɗo gonne makanan nokku ko an afu maɓe gandu ɓurɗo hellode jundan manam balla walloɓe ɓonnuji bele ko Allah walla ko kamɓe malaikaji ballata julɓe seydineji ballata hefere wa yazidullahu Allah ene ɓeydana alladina ne ɓen ihtadaw ɓe ganduɗa ko fewɓelimanago hudan pewal wal baqiyatu salihatu keddiɗi ɗi ganduɗa ko moƴƴiɗi hono ɗoftere dewe Allah ɗen kam tabqali sahibiha eɗe keddano jomumen ɗen kay hayrum ɓuuri moƴƴude ende rabbi kadi joomen rawaban barjitaki wo hayrum ɓuuri moƴƴude kadi maraddan ko wiyete masalan ruttorde ma yaruddu ilayhi ko ene rutto o fewde neɗɗo ɗum ɓuuri moƴƴude afara ayta habaram alladina on kafara jedduɗo bi ayatina hono masalan ayaji amen hoɗi on asibnu wa'ilin wa qala o wiyani li khabab bunil arsi sahaba nelaɗo Allah ko miskino Allah ene wiye khabab on ɗon khababu kanko khababu ko tafowo omo tawano walde badri ko miskina Allah ko tafowo wa dhalika woni sababu anna khababan kana sa'iqan wiyama khababu ko tefowo fasagal asi haliyan o tafani oɗo asibnu wa'ilin cakka kange e jabe mum humma ɗalabahu bi ujratihi o wi wonde masalan yo khababu yommo do yo nani yo ubay yommo kanko khababu o wi ubay ibn khalafin yo yommo Ubay ibn Khalaf wi lan agdiyaka hatta tukaffira bi Muhammad o yimi jogorani yobde mo so wana jedda Muhammad faqala khababu jaabi mo wi lan akfura bihi mi jogorani yeddude Muhammad hatta tamuta ha mayde ngerjuma humma tab'asu ummitine da yawmal qiyamati qala o wi kanko khababu wa inni lamab'usu min ba'd al-maut bodo jogori wurtide caggal ne may fa sawfa udi ka so tawi anani de so tawi mi wurtinama caggal ne may mi fa sawfa udi ka ida raja'at ilayya مال وولد رجعت إلي مال وولد so tawi mi wurtinama mi tottitama jawdam e bibbam mami yobe jawdima mami yobe jawdima mami yobe yawmal qiyamati so mi tottitama jawdam e bibbam mami yobe o wi la uta yanna ma o totte malan jawdi o waladan biddo o wi mi totte so mi tottama jawdam e biddo mi yomma qala ta'ala alladhi bomma taw adala al ghaiba ma taw ko ƴellitido e birnal hawa andi ma o tottiti alladhi amittakhadha 'inda ar-rahmani ma taw bom ko jogitido so Allah to ahadi ma taw ko wonde omo tottite e ko wi ko Allah wi kalla ala o jogorani tottitede dum Allah wi sa naftu min jamir yo winde ma yaqulu ko halata ko wana muddu lahu min baydanamo min al azabi elete e maddan beydugol ko ngudi bondidi o halata di min beyda e keferu makko ngu yawmal qiyamati lefta makko beydo Allah wi wanarisuhu min dontamo ma yaqulu ko halata ko jawdi ndi e biddo o min don tan ko yettina o aryaay amen yawmal qiyamati fardan ko tebdo o ala jawdi o ala wattakhadhu kambe hefere be makka be jogitima min dunillahi ko wana Allah jalani di be jogitum ali hadan ko Allah be be dewal dum li yakunu lahum bele jalani di latno be izzan ko tefano be to Allah wonde be mata leftede kala Allah wi hadata be leftede ko hadata be leftede ko Allah sayfuruna mabbe jeddoy kamɓe jalaŋeji ɗi eɗi jogori yeddoyde bi ibadatihim e dewe maɓɓe ɗe anani de ma jalaŋeji yimɓe ma kanu iyana yabuduna jalaŋeji ma mbi onon on meeɗaɗi rewde min ni wayakununa jalaŋeji ɗi laato alayhim e maɓɓe diddan ko wallidiɓe to banggue masalan anani dey diddoɓe beñoɓe gonta añɓe maɓɓe Allah wi alam tara beela ayyani annano minen arsalna shayadina minen min gurti seyɗeneji ɗi alal kafirine hefereɓe ta uzzuhum ene dillina be fewde gofi azan e dillingol anna arsalna siyadina alal kafirin uzuhum azan afami dabotoɓe ɓe ene kutoro oɗo aya so ɓe jiiɗi tampinde neɗɗo ene jogii neɗɗo mbaɗirta tan ɓe tampina ɗum so ɓe jiiɗi tampinde neɗɗo eɓe jogii neɗɗo mbaɗirta aya o on sahaa ɓe tampina ɗum kamɓe dabotoɓe ɓe
so neɗɗo o tampiniɓe walla woodi no waɗiri ɓe belaka ɓe mbaɗa aya o woda no ɓe bindiri ɗum woda no ɓe mbaɗiri so ɓe mbaɗiri noon on sahaa ɓe kutoro aya o ɓe tampina neɗɗo kuɓɓina ɓerni mum a faami fala tajal alayhim an nelaɗo Allah hoto yaccu e mabɓe e ɗaɓɓude lefte innama nauddu lahum Allah wi emin limtana ɓe ñalawmaji e jammaji e poofali addan e limtugol ha waktu leftede ɓe Allah wi udkur jamto yawma nahshurul muttaqina ñalawmo min ndendini hulɓe Allah ila rrahmani fewde hinrante o Allah wafdan Allah wi ɓe ngara eɓe mbaɗɗi wana suuqul mujrimina min cogga bandiji ɗi ila jahannama fewde jeygol jahannama wirdan masalan ko anani de aywa keɓe ɗomɗuɓe ɓe ngara e jahannama eɓe ɗomɗi anani yo oɗo bamma ko e pam makisal jirima bab anani ila jahannama fewde jahannama wirdan keɓe ɗomɗuɓe Allah wi la yamlikuna kamɓe yimɓe ɓe ɓe jogo dañata ɓe dañata asafa ara tefore illa man ittakhadha so wona on jogitinoɗo inda arrahmani to Allah to ahadan ahdi wiɗo la ilaha illa Allah gomni la ilaha illa Allah wi wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim tawmo gomnimo goɗɗi ɗum wonno ko on kamma Allah dan ɗum no jogui tefore wa qalu kamɓe yahudiyankoɓe annasara en jogitiɓe wonde malaikaji ɗi joguɓe Allah rewɓe ɓe mbi ittakhadha arrahmanu waladan ɓe mbi Allah jogitima ɓiɗɗo qala ta'ala lahum Allah ne jaaboɓe Allah wiɓe lagad ji'itum shay'an wallahi on gaddi hunde iddande ganduɗa ko fankande mawde takadu ene ɗeɓani as-samawatu asaman o yanfadirna ene ɗeɓa seekade min e konngol bongol ngol kalatol ngol wa tanshaqqul ardu ene ɗeɓa seekade leydi ndi wa takhirrul jibalu ene ɗeɓa yande kaaje haddan e kelgol kaaje ɗe ne ƴeɓa yirbude e konngol bongol ngol kalatol ngol holko woni sababu an da'aw pour tan ɓe noddani lirrahmani wonande Allah waladan ɓiɗɗo ngol ɗon konngol e bonde maggol asaman ene ɗeɓa feecade leydi ene ɗeɓa seekade masalan kaaje ene ɗeɓa helde sabu ngol konngol bonɗon qala ta'ala Allah wi wa ma yanbaghi lirrahmani hananani Allah an yattakhidana jogitto waladan ɓiɗɗo in ko woni fi walla mbiya in kullun wanani dendagal man fi samawati ko woni asamanuji malaikaji gonɗe asamanuji wal ardi e ko woni leydi tagore wonde leydi nde ɗiɗon fof wonani illa aati so wona ene jogori aroyde arrahmani hinirante o ngara e Allah abdan ko maccuɓe hay huuɗi kala ko woni asaman kala ko woni leydi ma ar e yawmal qiyamati e yeeso Allah enen goni maccuɓe Allah enen jenkinani Allah laqad ahsahum wallahi Allah wi tongiɓe kamɓe ɓeɗo wa addahum o limtiɓe a addan e limtugol hay goto mabɓe wawa suuɗade Allah wa kulluhum kamɓe ɓeɗo pop aatihi keɓe aroɓe Allah yawmal qiyamati ñalawma darga goto mabɓe fof ma ar Allah fardan tirɗuɗo ma ara e Allah ala ɗiɗɗo ma ara e Allah ala ballo ma ara e Allah ala jawdi innal ladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah wa amilu salih ɗutti golli golleji moƴƴi sayaj'alu lahum arrahmanu wuddan ma Allah waɗan ɓe jiɗodiral ɓe jiɗodira hono no aɓe jiɗi Allah yi Allah waɗana ɓe jiɗodiral hakkude maɓɓe في الدنيا والآخرة والتنوين للتعظيم الذي ودن كو ودتن كون ودني كو بور مونين دي ايوا فكلما عظمت طاعتهم كان دفتار مبه دوال مبه الله موني تو الله ازم ودهم لربهم نبه مباوي رewde الله فو be jidere non Allah wali ahbabihi be jida jidbe Allah wa ubira birrahman li azmi tilka ni'mati o wi faccirama non rahmanu sabu mawnide on ma ni'ma fa innal mahabbata ra'sul iman de wonno adi fof wondi gonɗingol Allah woni hoore gonɗingol Allah fof ko anani de ko yidde wa asasuhu ɗum woni ngorodi gonɗingol Allah ko yidde bima fil hadith sabu nela Allah salawi ala la imana liman la mahabbata lahu wawa gonɗinde Allah mo ala yidde kala mo ala yidde gonɗinta Allah faman wuli al mahabbata lillahi wa li ahbabihi faqad wuli khayra dunya wal akhirah kala dokkale yidde Allah kala dokkale yidde Allah وركام مجرى أدنى إلى آخر لأن حكمة المحبة إيجاد الخلق سبق يد حكمة مم ثم أدنى تغورن ده ود وأدنى تغورن ده ود ويد
لما في الحديث القدسي الذي تو حديث القدسي وبي كنت كنزا لم أعرف mi woni no ngalu ngu andaka fa ahbabtu an urafa jidmi andede nde jinnomi andede fa khalaqtul khalqa fa bi arafuni Allah wi mi woni no ngalu cuuɗingu ngu andaka andanoka nde jinmi noon yimɓe ɓe jinmi noon andede tagmi tago fa bi arafuni ɓe gandirimi sabu tago ngo hol ngon tago nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fabi ba no foti ba ɗiɗi yaay no foti sappo e capanɗe jeetati capanɗe jeenayi e ɗiɗi Muhammadu no foti woni o wi tan fabi o ko abajata sabu nde ɗo tagore woni Muhammad tagmi nde tagmi tagore nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko tan tagatmi hooram ko heddi ko sabu makko tagira nde tagmomi kanko nelaaɗo Allah tagmi tagore nde sabu makko ɓe gandirimi sabu nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yidde addani aduna o tagira Allah wi fa innama yassarnahu ay ko min newniri oɗo qur'ana bi lisanika e ɗemgal ma e arab Allah wi min newniri min badiri qur'ana o e arab wali tubashshira bihi almuttaqina bele beltinira qur'ana o hubbe Allah o tunzira bihi kulbinira qur'ana o qawman yimɓe ɓe ganduɗa luddal sandalɓe hefereɓe wa kam heewi ahlakana ko min kalkuno qablahum ko adiɓe min qarnine leƴƴi ɓennuɗi sabu fennude ɓe nelaɗe min kalki ɗumen Allah wi haltu hissu mbele ma taw minhum e maɓɓe min ahadin goto won maɓɓe mo jiiɗa aw tasma'u lahum walla ma nanan ɓe riksan ko wiyete sawtu nde kalkumi won maɓɓe nan tan jusa Allah wi fa kama ahlakana ulaika no kalkirmi ɓeɗo ɓennuɓe ni nuhuli ko jogormi halkirde ha ulai ɓeɗo huɗaɓe yeddoɓe ma annelaɗo Allah sadaqallahu al-azim Fatiha salatul Fatiha